ديدم الحج حج نون وقته أشهر معلومات وقت مكو لبي غاندادي ان بيت شوال وني هم تراندو ذو القعده وني سفتراندو أسر من ذي الحجة ايوا سابو حاج تاسك وقيل كله won wiibe aywa ko kulluhu ko lew task du foko hen jeya on kongol wi non faman farada on mo farli e hoore mum fi hinne e lebbidi al hajja hajju fala rafasa jettal ala chefnagol ala e demturu makko wala fusuga gofol ala wala jidala hare ala fil hajji to hajju hare ala afami woni fil hajji to hajju wama tafa'alu min khairin kala non ko baddon ton to bange mojjere ya'lamuhu Allahu alla na andi dum sa itti sadaga sakkim alla na andi ma yobe so alla jabi aya garo o jippi ko yamannabe wa kanu yuhajjuna bila zadin yamannabe ene kajiyanno taw joobaari ala fayakununa kallan ala nas be ngona teddendi e dow yimbe be nawata joobaari be jahanno tan mo be jiine nyaama fo be coppino sara mum be lorla dum ala non aywa haalana be do hen Allah wi wata zawwadu njobode ko ene yettina on fewde makka fa inna khayra zad ay buri mojjude ko ene yobe fo attaqwa koko hadata neddo nyaagaade jogoda ken han ma nyaagaade sali ya makka jogo njobaari timmudi tawa hay gora nyaagota ko wattaquni Allah wi kule kam ya ulil albabi e hemon jomirabe haqqillaji kule kam ليس عليكم جناح بكار على امودون ان تبتغوا فضلا دبوتون ارزق من ربكم امراده من امراده جومون تو بانغي جولade بكار على wonno won anbe dum be biya so neddo hajji jarani ken somo Allah wi ala bakkar ala hen sa hajji gayni ar yi marchandise ne wi ar jogi kalis son je yana war nanja bakkar ala de ala bakkar fa idha afadtum so on dunyima min arafatin to arfa sa darima arfa o ummima ton anyalli don ha jamma fuddima nadde nyalaw o kam to bangi almami malik ko farilla sa wadandi wala so ko bada jijam shafi'i non wi sa darima nyalawma jamma o sidi jaha sa darima jamma sidi nyalawma mbasa tawede basi ala almami malik no wi ko jamma o nyalawma o sa woppi dum ada hebbito jijam kono yo nangi muddon yo nangi muto don so musima non نفودا ياد الله فإذا أفضتم سؤن دنيما من عرفات مراد عرفة فاذكروا الله شفتري الله شغال نبال دون نكون بمزدلفة يون لبيك اللهم لبيك لا إله إلا الله يدو وجي عند المسعر الحرام حير نبيني حير واتر نبي قذف كتون دين حير ساري دون وما يا شفتر الله وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم وقف به ويامن الأرض الله دارينوما إندين حير إن جنتو الله هاجت لاب بشر واذكروه شفتري الله كما هداكم نو فيونري مالجي دين من حال ندر دورتو وإن كوني فيه كنتم on latinoma min qablihi ko adi pewnugol mo on ko adi de o fewnata on latinoma la min ad-dallina koy majjunobe jeedon umma afidu aya garo o jippi koy qurayshenkobe de wonno kebe mawni kininobe kambe qurayshenkobe be jabata so tawi nyalawma arfa yonti do yimbe be daroto do be darota ko don be daroto bangi goddo sabu mawni kinare Allah wi afidu min haysa fadan nas to yimbe be mbaajoto do mbaajode don darode don summa afidu min haysa nas ko biado mawni kina do bura yimbe wastaghfirullah imsinu de bakkatuji mon inna allaha lam Allah ghafurun kanko woni jaafotodo julbe rahimun jurmotodo dumen Allah yaafoto julbe kanyum woni jurmotodo wastaghfirullah min zunubikum inna allaha ghafurun lil mu'minin rahimun ay ko do wirdu jetti wirdu do jetti lazim ko do jetta wastaghfirullah
wana saɗa fuɗɗo kono mbatta ha wana kala ko woni wirdu koye qur'ana woni ida qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi wana uzorde après janga bismillahir rahmanir rahim wa zakara isma rabbih fa salla bismillahir rahmanir rahim biha sa gayni wastaghfirullah imsinoɗa temedere wana sa gayni wana ko salatul fati inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sa waɗi salatul fati a gayni no mbiyata subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wona noon ke aɗa wiide joni noon ko mbiyata la ilaha illallah fa'lam annahu la ilaha illallah eywa subhana rabbika to woni wona wassafati fa'lam annahu la ilaha illallah to woni nana alladina kafaru gasi wirdu gasi to de wirdu hay ɓe mbi noon arani e qur'an ibaduji ɗi falaji ɗi noon mbi nana e qur'an ko Allah wi no wona hen mbi e tan komi anda kono naala hen kam ko fenade fa ida qadaytum son totti manasikakum dewirɗe mon on beddima kaaƴe jamra ɗe on bangima on goniɗo mina ɗo fadkurullaha jangtude Allah mante Allah ka zikrikum hono no ciftorton aba'akum babiraɓe mon no ciftorta baba ni sa gayni hajju aɗa wasaro babam wayni nenam wayni Allah wi ya siftor ɗum hono ɗum aw ashadda zikran walla no ciftortami min Allah ni yo ɓuur sattude eno ciftorta bamma fa minan nasi ene yimɓe so ene ciftora ene hen man yaquluɓe ene wiya rabbana joomi amen atina rokku min gueɗal amen fi dunia aduna tan minen ko aduna tan min jiiɗi o rokke aduna wadde wa malahu alanamo fil akhira l'akhira min halaq ene gueɗal tawa ko aduna ñaagui aduna rokkete wa minhum ene mabɓe kadi man yaqulumo ene wiya rabbana joomi atina rokku min fi dunia aduna heede hasana tan ko wiyete ni'ma ko wa fil akhira l'akhira kadi dokka min hasana tan aljanna waqina dandu min adaban nari defte jeygol wona yimɓe wiyaɓe noon ulaika lahum Allah wi ɓeɗo ne woode ɗumen nasibun gueɗal mimma kasabu sabo aywa ko paggitino e golle moƴƴe e hajju e ko duwino wallahu lamɗo Allah noon sari'ul hisabi kanko woni jawɗo hasbore mawa hasbu tagore nde foof e feccere ñalawma e ñalawmaji aduna sadaqallahu alazim tiya salat al-fatihi en kaalino hanki o wi Allah ene hasba tagore nde fodde feccere ñalawma walla fodde feccere walla fodde majango yitere fof de ko sowore hattan Allah mawnugol mum ene hani noon ciforiɗo ni o biyeteɗo Allah biyeteɗo ni o ewa oɗo ene hani hulede ene hani rentede o wi ene hani o wi Allah tabaraka wa taala omo hasba tagore nde wadde feccere ñalawma ko taga ko fof won wiɓe ko fodde won wiɓe ko fodde masalan anani de eywa majango yitere to banggue jawgol oy fof noon ko sowore famminde en mawnugol Allah ɗo tolni ciforiɗo ni o noon yambaghi an yuttaqa wa yukhsha ɓaɗo ni o ene foti rentede ene foti hulede wa ma min ahadin min almuhasibina illa wa yara annahu la muhasiba ghayrahu eywa ala hay goto e hasbeteɓe so wona tawa ene yiya kasbowo ala so wona Allah wa dhalika ba'da infidad almawqif sanani hasbore non ko caggal tagore nde fof rendi sirti alladhi tadnu ash-shamsu fihi min ru'usin wa hankanti mathalan nange ballo koye
ويصيل العرق وغرنيان وانجو في الأرض ليدي 70 زراعا فد شبان جيدي ديرا ورنيان يناي ليدي فد وتكون النار جيم الله حول الخلائق سارة تغورد تارو وتهيد الملائكة بالمخلوقات ملائكة بيلتو تغورد ديفو فيكونون 7 sini sufufen malaikaji ɗi gona masalan sappeji jeeɗiɗi yahuluna baynahum wa bayna an-nas ɓe keeda hakkude yimɓe ɓe e jeygol wa huwa noon yahtalifu bi ihtilafi nnas kul huli ɗi masalan e warñede nde ene luutodira saabu luutodirgol yimɓe fa nasalullaha assalamata enen ñaago allah noon kisal min ahwalihi e kul huli yawma alqiyama allawi wadkurullaha jangtode Allah soɗon beddo kaaje jamra fi ayyamin e ñalawmaji ma'dudatin limtaji ayyamu tashriqi woni ñalawma samba julde e ñalawma dembe julde e ñalawma kumba julde andi on ñalawma kirseteɗo hadiyaji o on limtetake waddetake ko ñalawmaji ɗiɗi gonɗi caggal ɗi goni gandaɗi ko ɗi goni limtaɗi a faami والرابع معدود غير معلوم عند مالك ومن نون مثلا ñalawma naybijo o ko ganda ko limteteɗo kono o andaka to Malik Abu Hanifa e Shafi'i ma'lumun aidan to Shafi'i non ne anda to neni woni ayyam at-tashriq faman ta'ajjala kalamo yaati e beddegol ummade mina fi yawmayni e ñalawmaji ɗiɗi ñalawma samba julde o e dembe julde o caggal weldade jamra o fala ithma alayhi bakkar ala e on wa man ta'akhkhara mo nemni ha wali ɗon jamma tata ɓijo o weddi jamra fala ithma alayhi bakkar ala e muɗum keɓe sumnaɓe tan baasi ala liman ittaqa non wode ko kulɗo Allah e hajju mum nde wonno wiyete kajjuɗo ko kulɗo Allah o woni hajjul fi haqiqati kulɗo Allah o wiyete kajjuɗo mo hulani Allah hayso hajjini ko bonni pastan wattaqullaha kule Allah wa'lamu gande annakum wonde onon ilayhi fewde Allah tuhsharuna ko on rendinteɓe yawmal qiyamati Allah yaɓa on golle mon wa minan nasi ene yimɓe an rasulu sallallahu alayhi wa sallam man yu'jibuka mo ena hawma qawluhu kongol makko fil hayati dunya e gurdam aduna kono wala yu'jibuka fil akhirati kam ko heɓatamo lakara ko hawanimo li mukhalafatihi li i'tiqadihi sabu fimde makko nde ko fiɓi e ɓerde makko ko e ko haalantuma ko wona goto ويشهد الله وما سينا الله كانكو أودو جاسدو على ما في قلبه كو وني برن مكو وواند او بالله وكالبكو وند مثلا اكو دو وني برن ام وهو كانكو نون ألد الخصام كانكو بوري ساتودي وينج رسول صلى الله عليه وسلم كانكو بوري انجي رewɓe laad Allah sallallahu alaihi wasallam on non wiete ko lakhnas bun shurayqin ko nafiq hulwul kalami lin nabi sallallahu alaihi wasallam ko beldo hala so arene laad Allah ya halifu annahu mu'minun bihi so ari o wonat billahi bodo yinma bodo mado gongdinma o wona wiide non fayadni afay anani fayudna majlisahu o ballini rasul sallallahu alaihi wasallam fa akadabahu Allah fi zalika non Allah fenni mo wi o fenat ha Allah wallahu yashhadu innahum lakadibun Allah wi ne seedi ke be fen be kala ko mo Allah wi ko fenno non on feni de waɗi ñalawma goto wa marra bi zar'in o wirti gaweje o humurin e bamɗi li ba'd al muslimina wona julɓe bamɗi mumen en goli ladde e gawe gese mumen o wirti ɗumen e fa aharaqahu o ƴetti masalan bamɗi ɗi ndo gawri ndi o duppi ɗum e wawa agara ha leylan bamɗi ɗi o dotti daaɗe mumen ci jamma tan omo soppa daaɗe kadi o yaaha anani omo haasiɗo so arenelaɗo wallahi mboɗo yinma wallahi mboɗo yiiɗi yiɗɓe ma wallahi min ko yiɗɓe ma elaɗo ɓallinamo hoore mum so yalti kala ko julɓe jogui o bon kala ko julɓe jogui o bon o so wiɗi yiɗi nelaɗo Allah wona gon Allah wi huwa aladul khisa o wiyete ko lakhnas bun shurayq non o wiyete la'natullahi alayhi yokudde Allah wala makko Allah wi wa idha tawalla so firlitima gama o ummi maɗo gonɗa ɗo goram sa'a o wona yaade fil ardi leydi ewa li yufsida fiha ngaha o bonna hen o yuhlikal harsa o halka gese wan nasla e genƴi aha o halka gese o bonna ɗumen o wara kadi bamɗi en
والله الله نون لا يحب الفساد الله يدا بونان الله يدا الله ولا كدو واذا قيل سوبينا اتق الله هو الله eko badata ko mojjani akhadatuhu nangam al izzatu ko wiyete mawni kinare ko dum nangam hankanti moylal nangam nanani bil ismi sabu bakkar allahi fa hasbuhu yoni o do kay jahannamu jahannam o kay nadde jahannama yoni dum wala bi isa mbos al mihadu dadde teri tawde ko jahannam tawde ko dadde teri jahannama woni dadde teri neddo mbos andi dadde teri cukalel da annete fitte wade tekkon ha data lelne hen ay kanko ne nyamo yamal qiyamati ko fittante jahannama o wadane hen ha wela ha yoda kono ko tahakkum ko jalkidde sa fittanama jahannama kay wana wel ko tahakkum neddo ne wi adandi tahakkum ne wodi hay enen eden bada dum ada haalda e neddo taw gonda ko jalkidde mo taw ay an kam yedandi ka mojjo taw nan andi ko bon argay mojjo taw nan taw ka bon biida tahakkum walla rewɓe ne jiya ne ndubda jiya debbo ne yiide aha tawde an kay ka moƴƴo kay aha tawde an kay ka julɗo an kay naw wona moƴƴo firti ko moƴƴani ɗum wiyete tahakkum ma ani yankoɓe mbiyata ɗum ko tahakkum wa minan nasi ene gongolli makka kadi ene yimɓe kadi ko haali bonɓe omo haalanma moƴƴuɓe kadi ene yimɓe man yashrimo ene yeeya nafsahu hoore mum e ɗaftare allah ibtigaa sabu ɗaɓɓude mardatillahi weliya allah ene yimɓe ɓe ganduɗa eywa ene jeeya pittali mumen ha wela allah on ɗon ko Suhayb ibn Sina ar-Rumi hina aslama nde o jaɓi allah ta'arrada lahu al-mushrikuna e ɓereɓe ngare makko wa azawhu ɓe lorlimo ɓe piimo ala fof kala ko miijiɗa e bonande ɓe mbaɗimo fa qala o wiɓe inni rajulun kabirun min komi gorko mawɗo miskino laysa binafi'ukum fi anani somi woni ɗo ala ko nafanmi on wo firari laysa bi darrikum somi dogimi abbima nelaɗo allah ala ko lorlata on ay fa in kana min jihati l-mali so tawi noon koto banggue jawdi pirotonmi fa ha huwa nde he jawdam nani goppe kam mi yaha wa tarakahu o ƴetti jawdi ndi woppiti ɓe hen wa hajar li rasulillahi sallllahu alih w sallam o ferani nelaɗo allah sallah sallam hade makko yettade kita o maayi allahu wa qad madahahu rasulullahi sallallah sallam bi qawlihi ni'mal abdu Suhayb taare maccuɗo allah biyeteɗo Suhayb law lam yahi fillaha lam yasihi so huulano allah o wawata wofde allah sa nani woofi allah ko kulɗo allah o huulani allah wofata allah wona wofde ɓe kono tatade ni wona ko wadde ko tinani wona ɗum wiyete wofde ni mo huulani allah ne woofa on kay waɗat tan sa nani neɗɗo woofi allah tan andu wonko renti law lam yahi fillaha lam yasihi so huuɗano allah o wofatano allah أي لم ينتفع عنه خوف الله لا يقع عنه إتيان لأن طاعته محبة في الله أي كوري الله كوكو يد الله لا طمعا في الجنة ولا خوفا من النار وانا أمه الجنة وانا أمه يد الجنة ألا كوم يد الله مؤدم رود الله الله أكبر والله الله نون رؤوف كو تشاتدو يرمين بالعباد إجياب الذي آية قرأوا أو جبيكو في عبد الله بن سلام عبد الله بن سلام وأصحابه وندي بمكة لما عدموا السبت وكرهوا الإبل بعد الإسلام أن اليهود ينقل نعمتا قالوا ñamata gelol yahudi yanko be ñamata gelol kanko abdullah ibn salam non ko yahudi yanko o wonno o jabi allah yahudi yanko be kadi feeta mabbe ko aset o jabi allah kono non kanko e wondi be makko fof aset sa ari e be bada feeta kadi be jabata ñamde gelol allah non jippini ayo allah ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gomdinbe allah onon yahudiyankoɓe gomɗuɓe allah udkhulu fi salminati l'islam kafatan dendagal shariaji l'islam fof golle kala ko l'islam wino yo on mbaɗe ko wino ya woppu
wala tattabi'u hoto ndewe khudwati musi ash-shaytani shaytani kala ko seydani sudi goppe innahu shaytani lakum wonande on aduwun ko gaño mo binun peññin ɗo gañgo fa in zalaltum so on oñima e ganade diine o pop min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu caggal nde are mon hujjaji ɓanguɗi fa'lamu gande anna allaha allah azizun ko polɗo mo ganduɗa he hunde ronkani hakimun ñeññuɗo e golle mum hal yanzuruna kamɓe hefereɓe walla kamɓe masala ane nde ɓe pandaki woppude nadde hen illa an yatiyahumullahu so wona ha yamirore allah ara e mabɓe yati ba'du ayat rabbika yawma yati ba'du non nafra wana ara e mabɓe fi ghulalin e ɓuuɓeje min alghamami e dulde duule ɗe mbayno masalan ɓuuɓeje ni tima e mabɓe wal malaikatu malaikaji ngara e mabɓe ne ngari halkudeɓe o qudiyal amru hankandi ñaawe fi holɗum halkedeɓe nde ñaawe o ilallahi ko fewde allah turja ruttete al umuru fi kuuji